Bismillah rahman rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mi salmini bandiraɓe mbiyetem ko Amadou Coumba Diong lollirɗo Amadou Coumba jaadɗo e commune de Hammadou Hunare legal no wiye legal Maboɓe kono hande darimi ɗo koye galle deuxiéme adjoint maire Moussa Sarr mi salmini bandira foof sinno sagam taw ko Waraango-tv en direct wona taw aduna fof ne yeeɓa mais ha joni wuuri soguru fani mi 105 maison bonɗo e Hunare wawa wonde je me répète hay sene wawi wonde won goɗɗum ko nattina hen a wawa helde huɓere ma guila ceeɗu galleji naata ndiyam walla galleji jana recence ɗa mbiyeɗa ya heb ballal wawa wonde ɗum wona mairie waɗi ɗum wona asir waɗi ɗum wona kawral wona ɓamtare waɗi ɗum koko waɗete recensement ko woni ko wona lawol mbeɗa sikki so wiyama galle kaari yani wuuro fo yeehi toon ko on poɗɗa wadde recensement e nder nde jaaɗon sur le terrain nde on potani furgude hay goto ko hay goto on potani woppude ene jogui yoga hen galleji ɗiɓe jeehi ene jogui hen woni hen yimɓe gaari teeɓi ko hatoɓe gonto ɓe recense ɗumen sa yiyani hunde ko boni ko neɗɗo bonira a wawa andude a wawa wallude ɗum abu no fotiri holko foti wallede neɗɗo mbiɗa kadi yiiɗi walludemo a wiyama ya ƴeewa ko an woni autorité wuuro walla an woni brigade gendarmerie walla an woni préfet diwan aɗa yaaha hade ma wadde recensement yaaru jiira guite ma ganda on oɗo holko hanti walla holko foti wonɓe galleji munen keeli e ɓe galleji munen kelani helnoɓe galleji munen ndungu tawi ɗumen kamɓe poti ballal to banggue balle garɗe ɗe neɗɗo helta galle mum ha laaɓa ruttito walle grand Oumar ko ɓuuri hawnade ƴewatan ɗum mo magasin mum yani magasin développement individuel magasin ma ɗum ɗo kada waɗa magasin aɗa ƴeewa hen gartam on magasin yana keɓa ballal won goɗɗo kaɗaɗo mbeɗa andi mairie ndi caggal oɗo mo gondumi ɗo hayso wona koye caméra mbeɗa wawi settanade hono Allah ala hono Moussa Sarr ala Amadou Kane administration makko foof o ala hono Moussa Sarr kado jogorani dañde ɗum Moussa noon ko mbaalu Allah kadi nde oɗo probléme waɗi nde ni Moussa Sarr ni Samba Sylla hay goto ala ɗo wonɗo ko Demba Diong bon joni mi haalanma toɓɓere wonde nde ganduɗa yimɓeɓe ne ponno wallodirde en ene gasa taw kamɓe ɓe kuccinani ɗum taw kadi population woni ko huccinani ɗum nde toɓɓere nde ari nde probléme o waɗi nde ɓe mbi Alpha Dramé Amadou Kanté ado asir développement Hammadou Hunare yamiriɓe yoɓe recence ɓe galleji munen keeli ɓe te kamɓe ɓe tini ɗum kamɓe nde galleji ɗi keeli nde kamɓe mairie ndi haaɓe jaahaɓe recence galleji ɗi so ko pour ha moƴƴanno waɗa wuuro ngo fof yimɓeɓe fof ko neɗɗo goto ɓe convacatno ko Amadou Kanté en tant que woni koye nder mairie te ɓe mbasata ɗum tinde ɓe mbiya Amadou Kanté onon ko recence ɗon ko hamin jiiɗi gadduno min ko recence ɗon ko min ƴeewa ko brigade gendarmerie e préfet ko recence ko taw golle mum ne jaadi ɓe mbaɗani noon beele ko kamɓe namdi Amadou Kanté Alpha Dramé goni ko gaddani walla beele ko Alpha Dramé Amadou Kanté mbaɗi ɗum kollirani ɓe ko ni fonno yaarude wasa wadde caɗele Amadou Kanté e Alpha Dramé mi wawa settanade ɓe won certain won gueɗe won mais e nder ado ko yamiriɓe yoɓe recence ko ɓe recensi ɗum mais ɓeegani kadi koɓe recensi ko 50% o foof wona lawol eyyi so ɗum rewani lawol kam ɗum ko probléme mairie ndi par ce que sa ƴeewi bourse familiare nen ɗo won yummiraɓe joguiɓe condition ngaji moƴƴi won babiraɓe nen ɗo ko Allah traité ji en jogui bourse familiare taw miskineɓe nen ɗo wiya ko bourse familiare ko miskino mo wawana hoore mum hay batte so baɗo no asar mawnam asar mallal caama heeɓi bourse familiare won kaɗaɗo deeɗa masara handani hen par ce que wona miskino kono ɓurɗo deeɗa asar jogade moyen nanɗo jogui bourse familiare en tiro podnoɗo wonde ponnoɗo ƴettude ɗum o ko ngal gueɗal Amadou Coumba roka walla asar mawnam roka wona lawol wuuro ngo yadere tan koye condition goto ko foti waɗede ko yo waɗe ko foti rendede ko yo rendu yimɓeɓe yoɓe gon neɗɗo goto yo fandare nde won wotere toujours eɗen kala e nder groupe aji réseaux sociaux eɗen mbiya maire men ala probléme wuuro ngo ala probléme joni hoto probléme o woni ɗum ko haala caggal cangol so maire men ala probléme wuuro men ala probléme holko haaɗi en wonde neɗɗo goto kadi Oumar mawnam kala ɗo neɗɗo woni sa wondani e banden tan a heɓata fodde ma saɗa yiiɗi hebde fodde ma aɗa yiiɗi namdade gueɗal ma dokkeɗa jadata koye banden neɗɗo kala ɗo woni yo wonde bandiken yo yaade bandiken min ko ɗum woni kongolam ngol ganduɗa mbeɗa wawi wasiyade ɗum bandiraɓe kala komin dañi hande no mbinomi ñande ni min jiiru ɗum ko an min so Allah waɗi kam le communicateur traditionnel
ha district wadi kam reconnu e nder leydi Mauritanie mbiɗa wawi wiide grâce à Oumar Doro par ce que 2006 tawmami Dakar mbimami ya wallami sowoji so mbiɗa haala pour waɗami compagnie nde jaami Nouadhibou fedde Almarine waɗa programme nde mbanmi on son district ñalmum rokkiyam carte wi mi waɗama les communicateurs traditionnels kala communicateur mimo président mum mbeɗa jarnoma on banggue ɓaydi Allah waɗi on occasion to banggue kadi radio ji média ji ɗi kadi wurti min hen ko an par ce que sa yi hande min mbaɗa hen anniversaire uji amin daña hen kuɓeje walla min daña hen motoji walla min dokki hen won dokki won ko yiide ko mbaɗanoɗa Dakar ko ene waɗi gartam kadi sinno ko fenade taw no firtima donc ñagotomi ko Allah tan ano e grand abou ko jiɗɗon yettade ɗo yo Allah yettinon ɗon yo Allah danɗon perguitte vraiment déplacement ma o weeli amen et tout dernièrement kadi jarnade agir pour le développement de Hamadou Hounare surtout parce que ñanden min duhi min jimmi wadde imposé walla mi waɗa imposé hami anda holto fandarmo mbimi har mon wiide Oumar Doro gadde TFM par ce que sa prélectionnani ɓe waɗata hen mais nde prélection min nde ɓe jalti ɓe mbi Amadou Coumba min jogorani addu TFM ko Oumar Doro min gaddata effectivement min ko Oumar Doro jimmi ara par ce que gara Oumar hay ko so ari hay so addani caméra addani e dara so heeɓi buɗɗiɗo so ari ɗo hamin ndenda donc pourquoi pas Waraango-tv e Oumar Doro ara waɗana min documentaire mo ganduɗa taw aduna fof ne wawa yiide min nous mercions agir pour le développement nous mercions aussi pellitare e kawral e ɓamtare kala association gonɗo e Hounare amin jarnoɓe par ce que min nani golle ɗeɓe gollata ɗe ɓe ñallinani ɓe ballinani ko yidde fandar yo wuuro ngo won neɗɗo goto donc minen hande woni koyɗa amen ko ɓeyde alartiri adjoint deuxiéme adjoint maire ko ƴewde yimɓe e nder zone uji talent e wuuro he min darna ɗumen min mbaɗa déplacement soit min jahat Dakar soit min padat Amadou Samba Kane Haara yo andu ɗeɗo pelle yo heftinɓe o nangaɓe kamɓe fof o watta ɓe nder fandar makko wotere ɓe mbawa liggodirde taw kala ko ari ɗo no kaw Moussa wirni taw wattaɓe surprise saabu sa yi Ba Moussa ne wiya so hunde ari ɗo haɓe pour teddinirede ene gasa rewi koɗo fotani rewde ene gasa kadi kamɓene ɓe mbaɗi ko potani wadde mais kanko o ala ella o Ba Moussa wona pour koye maire woni sinno yimɓeɓe fof administration wano kono wayni probléme watta mais noon so neɗɗo tinanima anden saabi kaye ma kattina e hoore ma aɗa heewi haalde konngol mbiɗa so neɗɗo moɗi longere ma yi wona ɗum wonno fandare muɗum donc minen ɗum won démarche amani so Allah ji dañi balɗe capannayyi min mbaɗi won élément ji min ƴetti min convoque ɗumen min jaato Moussa Sarr ko wonno ko min jiiɗa nattu ɗum communication hakkude amen e maire min jiiɗa audience kala ko min kaali yo nan kala ko haali yomin tin somin jogui damal ngal min poti huldema ko faade wuuro ngo min jiiɗi ko haaldude e ma min jiiɗi ko haaldude e adjoint ji maire beele balla min hakkude amen Amadou Samba Kane taw ɗen caɗele foti natta ɗum ɗo hande ɗum woni fandare amen ɓayde wiya ko développement Hounare kadi probléme mum ko wi kañum wi kene wawi jogade hoore mum ko commune individuel ɓayde Hounare wi kene wawi jogade hoore mum eɗen gandi hayso Amadou Kane kam o wona base o hayso wona dañƴo won o wona basɗo won darde nde o foti daranade Hounare ha wawa yitade hoore mum bien vrai no mbiɗa ni welani ha welani aɗa wawi wiide a yadani e makko kono wonde ala ko golli wona gonga kono hamin jiiɗi ko ɓuuri ɗum minen golle amen woni ko fewani min Amadou Kane tan ko nanodiral ngal ala wona o liggay wona o wallani kono min jiiɗi ko nanodiral communication par ce que min so mbeɗa wawre e Amadou Kane mais o wawrani e Oumar welani kam so Amadou Kane ne adda téléji goɗɗi Oumar Doro jogui télé ko ɓiɗɗo wuuro ngo mais voilà le développement pourquoi Oumar Doro wawa rewde e cengdi Amadou Kane ɗi ko ñamete ko ñama hen ko tampete ko tampa hen pourquoi pas mais ko nanallaji bonɗi en tant que Oumar Doro journaliste en tant que Oumar Doro communicateur des fois ne haala won haalaji baɗo Amadou Coumba ni nana kan haala wiya Oumar Doro wona gondiɗo ma wona neɗɗo ma on moƴƴinani Oumar waɗata ko liggey mum ça n'a rien voir hakkude makko e Amadou Samba Kane so ko foti haalde ko so gayni haalde tan ɗum ko firtani hanko kanko e Amadou Kane jiiɗi yummo e bam mais so yiye mum ko fewani o waɗat par ce que ko liggey makko donc an so tawi aɗa dawa e Waraango-tv addantaɓe communication alnaɓe ɓamtare alnaɓe hay ɓeydare wotere mais c'est mieux Oumar mbaɗa démissionné par ce que alnaɓe sens walla abou wona noon neɗɗo wonirte communicateur ko adda hunde ko ɗum wurni seeno ɗum ɗo ko boutique télé ko boutique Waraango-tv ko boutique hay marchandise goto on mbawa yeeyde hen ko wonamo yimɓe jiiɗi o donc pour marchandise o walle ko il faut woda ko kewi Waraango-tv wiye ɗum ɗo oto yalti wiye Waraango-tv janggo so événement ne waɗɗo 62 jours uji hôpital no uddire min mbiya minen zone uji Hounare so nanalla ari kawral min mbiya goto natta wuuro ngo sona Oumar Doro kañum waɗanta min en direct walla kañum waɗanta min kasaji mais ɗum ɗo foof ko manquement de communication wiyede Oumar Doro wonko wiyatma walla Oumar Doro wonko haalata Moussa Sarr non wawa wonde minen min jittan hande ko kawral
yo yimɓe ɓe jaatu kala ko foti wonde wure he waɗe hen ko fotani wonde wure fof jeƴƴine banggue minen ko ɗum min jiiɗi grand frère mi salminima mi juurimama mi weltanimama Coumba Mabo merci beaucoup